إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله أيها الإخوة من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله اصطفاه وأرسله رحمة للعالمين بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باو إنني حديث ولا النبي جمن محمد صلى الله عليه وآله وسلم قلنا إن هذا درس رمضان سالين amma in sharhan yoga kuje luttude ha famu meden heba timmida ha famgo hadisi wal annabi jamen man hadisi wal jangan gol do meden man dirrabe gol lo holla en gol lo solla en tiidal wargo juula jamaa wargo juula mobgal ha julurde be imam be ummatore julbe nde goddo wondi be moduma fattude mo walla nokkure nde woni julde man de buran be barjari bakin no gas e gelle wari ha riwayaji goddi fere no gas e jeddi be no gas e jowe fodde de yankugo goddo wonata ha der julde majum man kanjum man derrabe biden naam hebgo barjari wargo juula la shakka dum ural teddugal jamum wono dabbitiran dum ha jomirawo teddudo bangido amma ko burata dum wajiba goddo goddo be ko burata farlidina goddo goddo andu gonoi jawmu sharia juuliri andu gonoi rasulullah sallallahu alaihi wasallam juuliri no juuldi do ngam be man bi adama yottoto ha 27 ha 25 kanjum puddunoden ha darsere meden salide do wallu goddo mas'alaji julgo daga sharbi jiman ha jottiden ha kabbiroje kanjen woni takbiratul ihram be sifanoi habbirgo kabbiro kabbirango harminorgo man yo en lornan seeda ha darsere men salide mayen hande bo ko luttanta en ha sifatu salati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam derrabe goddo do juula de weti fo goddo dubi chapande do juula goddo dubi dudi do juula amma mas'alaji dina man de weti pat goddo maran haje o sifinore ha ko wandi walla bo andini ha ko anda walla bo ha ko lati o wofanno o wala yaqin o wala tainurago ha kuje man odo wadale amma onay ha der bernde mako do dum mari sembidinorago gal ko wadata man ngam dume wadi ngam to wi goddo wada je fere o accan je watta wada je goddo man wadata yo kuje do pat hollan bi adamajo andal mako timmidaya hunde de wiidi wadgo yo kanjum dina Allah do bo pat kadum mahi do dume kadum mahi do yaqin yaqin bo kanjum wadi bilase ko to mi bangti jungo am do mi don mari yaqin mi andino annabi je bangtiri jungo mum mi fotata be moy mo andano annabi je bangtiri jungo mudum to ha mi janga mi andi ko annabi jangi ha mi ruk arukere mi andino rukere rukere ha mi sujida mi andino sujidiri ha o silmina mi andino silmini ha do do bernde am deitan mi nasta der kongol annabi je men muhammad sallallahu alaihi wasallam wi sahabun sallu kama raaitumuni sallu kama raaitumuni usalli kanjum derrabe sahabun annabi je limlimni be e pillana ke en juldi annabi jo der mabbe wa'il ibn juhur der mabbe wa'il ibn hujr radiyallahu an der mabbe abu hurayra radiyallahu an der mabbe aisha radiyallahu anha der mabbe yoga ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam den do ciftora hado en bolwino do habbirango harminorgo habbirango harminorgo dum ruknuwol mangol dum farul lawol der farul la julde goddo to habbiray habbirango harminorgo ko wadata bawo man dum nafata mo julde mako ha sharia kam o julai non bo biiden habbirango harminorgo do hurfindira be ruknuwol gongol be farul lawol gongol kangol woni wakkati kabbirta man do dari ado boshi kanjum woni tukabbir wa anta qa'iman allahumma sinatu wa digeldol dum nyaw
dum awawata dara ko senjoro dan jula walla sen balo da walla sen gaflo da do waflore dum man bo hadisi o dan nabijo setana kema annabijo jula do dari to awawata fa salli jalisan fa in lam tastati fa la jam amma fanna ajallir ba abandu mada an jam mada awawan dara go habirango harminorgo sina ukka habirango man alhali mada alhali mada do dari yodo dirra be dum farullaji didi ngewtuno den doman biiden ko tawa ha rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam farullaji man bo do kurfindiri be sunnaji sunnaji teddudi jamum dum sunnaji di balli jottake a yoga mo dibbe kamma der wajibiji ngam me wajibiji do ngam annabijo meden tabiti do kuje man o do wada de wakkati o habbirta fu en bino be annabijo meden filla mariwayaji tati ha hadiseji chaidi annabijo meden walla o wiya Allahu akbar bawo man o bangta juude mako walla bo bangta juude bawo man o wiya Allahu akbar walla bo hurfidira kongol be kugal Allahu akbar yibde ko jippina jungo mako biden je goddo wadi pat tabiti ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kabbara thumma rafa'a yadayhi yukabbiru yarfa'a yadayhi thumma rafa'a yadayhi thumma kabbara kabbara hina yarfa'u yadayhi do paddum riwayaji tabiti di ashabe na nabijo fillani be julde mako yo do derrabe biiden mas'ala wal gol ngewtuden jotta bangtugo jungo wakkati goddo habbirta habbirango harminorgo be habbi kabbiro je ruttude tammiden waddugo do sahabo en nabiyo chapande jo pilli mas'ala wal mana hadise je nabijo 50 sahabiyan modi de men bi mas'ala wal gol do to gol hollanen gam gol hollan bi adama yo ta o jula o bangtay ko bangtay juude mako wakkati o habbirta nokkuje dan nabijo habbiri ha sahabo en chapande jo pillake ngimo de weti pat kana yuwadibu ala dalika sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yodo derra be biiden wodi lafazwol bo mangol hani gol hurfinira be habbirago man do lafazwol man kangol woni Allahu akbar sharia jabata sina lafazwol man daga ta ko goddo bezda kalima do lafazwol man daga ta ko goddo sanja lafazwol man daga ta ko goddo wirangol be wolde wonde fere ngam dume ngam annabi jo duubi de o juuli fu dum lafazuji didi do kanji man dinno innata wakkati to awona sajulde man yo kanji modi de man bi amma sabaji man di fumaji ko sai ha maji bidda adam en tabita do man tabe besda ko ngam besdugo a besdan man go Allah bo Allah wala haje manego je besdata ha wakkati man ngam gaddudo dina Allah cenido manai Allah burni do Allah do Allahu akbar derrabe bawo mas'ala wal gol bo ngewtuno den do wallingo jungo nano do wibbere bawo man joina jungo nyamo do man do bo minen don der sunnaji julgo kanjum bi adama wadata bawo to habbiri taban to goddo habbiri bangti jungo mum bi Allahu akbar jungo man go waran hales bawo man goddo bangta jungo man joinango do wibbere do man bo derrabe chapinde sifaji man hado sifaji bakin tati tabiti ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam bi adama joto bangti jungo mako man taban mas'alawol gol ngiddin golwal goro bo derrabe gol pottangol ha mazhabaji julbe fu der mazhabaji man do mazhabul imam malik mazhabul imam abi hanifa mazhabul imam shafi'i mazhabul imam ahmad ibn hanbal na kam be mari mazhabaji man innama annabi jumari hadhihi almadahib mazhabaji man do be tiditini ha be fama ha dina enen bo en jeedo famuji mabbe kambe bo be bi en na minin tokkotodon tokke rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kanjum derrabe wodi mas'ala wal bofol wadi ha mazhabul malikiyya bofol man bongol wadi ha soinde famgo wari ha defte malikiyya be bi yurwa do fille yurwa bo sighatul marid sigha man do je nyawdo je sanadu man sahata ko e bi do fille ha imam malik annahu kariha alqabda imam malik wani nangugo jungo to godo do jula wa habba sadla o yidi goddo yofta jungo modon derrabe to lorake ha deftere imam malik kay rewoni موطأ الإمام مالك الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة رحمه الله كان ما بدي دفتر معكم موطأ موطأ ودرابي هادون مذهب إمام مالك هوشا dum deftere artunde wade go hadise je annabi je pat deftere imam malik inde mari muwatta ul imam malik ha ton fiqhu malik hocha ha ton modi be jangi ngurtini al mudawwana ngurtini deftere nanete bawa mazhabul imam malik imam malik ba to hocha alaman an malik an nafi an abdullah ibn umar an rasulillah
sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kanjum der rabbe modi de malikiya bi ba goto der tejjube ha mabbe anditaado andal mudum hunjibe hadiseji ujine jowi fi rasan al imam ibn abd al bar al qurtubi al maliki mawnuno do halisdi andalo salisdi spain gannodo zamanu mum haton bindido defte dudde jamun der rabbe sharha mako do muwatta dum sharha mawdu jamun inde sharha mako man bo al istizkar al jami'u li madahib fuqaha'i al amsar wa ulama'i al aqtar fima tadammanatu al muwatta min al ma'ani wal athar deftere mawne jamun siftuno rande jangando dum o yeban o famra be mare do ngam o fisti kalimaji garbi a muwatta al imam malik o windi deftere wonde fere bo inde mare at tamhid bo lima fi al muwatta min al ma'ani wal asanid kayre bo a heban pa ma be marin sanaduji gardi ha deftere imam malik sanadu ngaye shahinga sanadu ngaye sahaki dum man bo wala andande dum sey fukarabe jangande andande andal hadith man na ko mo jofat andata masalaji man zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasiun alim amma fukaraje jangudo bo ko wala ta do mako ballighu an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo kanyum derabe imam ibn abdul bar o wi'a deftere mako man do والثابت كتبتي ها امام مالك كم القبض ننغو جونغو نانو نيامو دو جونغو نانو نون تبتي ها موطا الامام مالك نون امام مالك بوروري الله او ماي فلق يا ربه جل جلاله يو كانجوم درابي كو فيلا وياكم كانجوم كم دو وتينيرتا كم دو ولا سند دي شاهدي ko imam malik wi ha deftere mako ko filli annabi jo gaddudo sharia kanjum hutinirte yo kanjum jotta en donge en fumento en don jula do en don nanga juude meden ngam dabbitir go sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam derrabe mas'ala wal nangugo jungo man do gol wodi faidaaji ha julan ko modi be mi der faidaaji man do bi adamajo bernde mako hautan babal gotal der faidaaji man bi adamajo hebata o fija be jungo mako memata bandu mako jungo mako do dimbata ko ngam bi adama dimban jungo mo mere mere annabi jo men don no wala do jungo ma don nangi bernde ma de wonde ha wi bere ma da do jungo man do hauti jungo man fijata be bandu luttudu dum heban dum waddane yankungo bo kanji woni lubbu hakkilo julgo tad aflaha المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون هارغر ايمن الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون نم بينكي نار من غدو هبرتا نست الجنه الا جبن دم جول دمودم يو نانغو جونغو ها ويبر من بو دم ودان ينكي نار دم ودان ديتيرغو دم فدتو جونغو من دو هانغو فيجا هانغو يا ها نوكوري وند فيري درابي باو مساله ونغولو en jottoto ha mas'ala ko larani jangugo bo en bolwande hala usago kanjoni a'udhu billahi minash shaitani rajim be bismillahir rahmanir rahim sunnata biti biada matawfu da jangugo qur'an o molto allah heda kunema ko be shaitan kanjoni allah wi ba idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim do aslitu afudya darnde arande usoda hitte ko bismoda bawa man biya bismillahir rahmanir rahim bismillah ka dollorna dum ha darne fuande timminda julde mada amma isti'adha uza go be bisma go man do wada dum sirri awanginta dum inna ma sirradum ngam non tabiti ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bawa man bo derrabe non janga suratul fatiha ngam me jange tur suratul fatiha annabi jo ya hadith ubadah ibn samit al ansari al khazraji min an nuqaba من الذين شهدوا بيعة العقبة درساب وان سيدي بسباق وان نبيجها منا إدهكو أن نبيجه وشا إدهكو أن نبيجه وشا ها مدينة ولا دولة مولم ووي أن نبيجه منوي جلد بيادة مساحتاكو تو جنغي سورة الفاتحة تو جنغي الحمد لله رب العالمين يو كنجم كوكوت وارتا دا جنغو كنجم يو جنغ الحمد لله رب العالمين باو من النبيجه ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن باو من جنغ دي ديكو واوتا يو suraji goddi walla ayaji godde fere bawo jangugo alhamdulillah derrabe annabi jo meden lati don no janga suraji limlimnidi ha qur'an ha wakkati zura ha wakkati asira be wakkati jiluttudi fere kanjum wari ha sunna
bibbe adamay ha subaha be zurama be juttina suraji do sunna ha mangari babo be dammitina suraji ha luttudum bodi gona chaka chaka ramai jutai jamum modi de meden jeyi bodi de ko tabiti ha sunna annabijo annabijo men nonno janga purnal ha ko jali min al-mufassal المفصل بو رفض أدق سورة قاف ها سورة الناس النبي جي قرن الفضل صفت سورة جي قرن إدق سورة قاف ها سورة الناس وجنغ سبها زورة أسرى منغربة إيشا إيبات وقد جيلو بات قرن الفضل صفت ونجنغ قرن إكاما قرن الفندر إيدو منو جنغتا إذن سورة جي مودي تا أمك إدق قاف hinte ko anjottu da nas do wodi suraji juddi jamu marbi ayaji dudde jamu kanji do suraji man do inde tiwalil mufassal suraji juddi ha mufassal dermaji qaf man be koto koto bakin kisbe je nay kam pat bakin jusku je nay kam pat haton man do suraji man di juddi jamu yo kanjum do man di don jange ha a zura di don jange be subha bawo man bo chaka chaka ha suraji man di bo di don jange asira iron jangia eshay dammudi man bo kinnaqul suraji dammudi mardi aya sappo aya jowi aya nayi aya tati aya jego aya sappo edidi di bodi don jangia mangariba do derabe do ko lolli ko buri amma hatta bi dada men jangugo suraji goddi fere bo gal baqara gal toyko bo tagidum gam annabi jo don no jula mangariba o janga surat o janga suratul araf haddarde arande mangariba الف لام ميم ثبت النبي جل جلاله النبي جنغدو قد اقتربت الساعه وانشق القمر ها مغربا النبي جنغدو سوره الطور ها مغربا قل فما قل ادرني ارندي جبير بن مطعم وقت ما نسى الاسلام وريا مدينه دو صوت نانغا به نند كون بدر وادي دو وردي به تشيد او صوت يمه وقت فيره دو وري او وي تاوي النبي جل جولا مغربا o jodi ha yasi julurde o don nana sautu jangirde annabi jo ko jangata o wi faqara rasulullah wa tur wa kitabun mastur ha annabi jangido wodi sabab wadi o silmi ha der aya man am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun der aya je annabi jangata do o huuci o do siftor aya je man der sabab man do wari o nasti islam o filli hadisul man bo wakkati o silmi o wi wakkati o kefere no yeedo wanani annabi jodo janga suratul tur modi be tabitini hadis sulman annabi jangudo surawal bannin yo kanjum dagoto wakati fere imam jangal sura yi juddi to wala yimbe be ardoto do wala chugle godde fere paddoto be wakati man be don mari wakati o andi julan be bawo mako paddo ngidi o janga banni ma juman wala iskal o jangan surawal jungol dum man dum hokkan faida dun do shamum yo non bo ayo ga subha bo annabi jodo no wada sunna wal gongol fere ha darnde arande subha oro janga wakati fere suratul sajda surat as-sajda annabi jodo no janga gol ha darnde arande ha darnde didabre bo annabi jodo janga suratul insan هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ثم النبي جل أنه جنغا سورة جمان هنيل دي فجر جمعة صبح جمعة حميم السجدة بسورة الإنسان لو بوتو قرر جنغا ويتك سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم درى بالمهم قلو جنغا آيات lim lim ni de wala suraji de de ko wawata jangugo bawo suratul fatiha kanjum man kam sunan min sunan salat der sunnaji der sunnayi julgo derabe masala jangugo ha julgo o sendito gebe didi masala wal aranol goddo julan do fere modu masala wal ida wal bo goddo julan do fallanke jobawo liman to yakeji didi wala bo foti min yakeji tati yakeji tati do fere ma ko do jula wala ardi do wala mo ardi masala wal ila wal bo o liman do ardi imbe masala wal tada wal bo fallanke ho di liman do ardi mo do salas masail hakulara ni jangugo modi be meden jeyi hadiseji gardi ha masala wal man e dombolo masala wal man bi ikhtisar be ko rammitini dede ko hokkata faida das meden hande bi adama yo julan do fere mo wala bo imam do julana imbe o wajibo do mako janga suratul fatiha to janga suratul fatiha julde man de wala ha goddo julan do fere mudum wala imam julanan do yimbe ha imam julanan do yimbe bo julde de o wanginta be julde do sirroto fu enon goddo on lati do julan do fere mum bo ha ko wanginta be ko sirroto fu to janga suratul fatiha Allah jabata julde mako man
idan jangu go fatiha ruknun hamako dum ruknul hamako mas'ala wal ida wal bo goddo lati do fallankejo liman do ardi do janga o don nana kanko bo nokita man woni modi de bolwi duddum do mas'ala man ko jici do mas'ala man wakkati liman jangata do ko wajibato do mako hedo ko o jangai bo liman jangde jangido he anan mo fa qira'atul imam qira'atul lah jangir de liman jangata do de he anan mo non bo hedito ngam ha nufay jangugo liman wada wa idha quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun amma wodi ko yida ha mas'ala wal man ko yida ha mas'ala wal man bo to o heban ha nokkuje liman daroto do umman bo boddum kam o janga suratul fatiha ganmani ga nabi yo solni bal holli to goddo janga suratul fatiha do julde mudum wala ko julde ma ko don bo fatiha kam o janga dum ha nokkuje de liman daroto liman do daro ha toy foti wi alhamdulillahi rabbil alamin hidde ko wi arrahman rahim to heban wakkati o janga aya man kanko bo wala liman wi wala dallin amin hidde ko liman de'ita fofa ho a hendu don bo janga aya didi tati o profita wala bo liman jangi sura wal timmini don munya disde disde man do hawe bo sendita kunde ragare sura wal be eggugo daga kugal dilla kugal gongal fere don man bo to heban o profita o janga ce ruttani mo don mando ha o haadi to wadi banni bo buran o yambar jare inda Allah shalla shalalu dum man bodum bodum jarribadum to goddo heban wada dum to wadi dum do bodum dum bodum yo to goddo hebay wadi sam hebay no wada bo dum man bo jangirde man de yani do mako wala iskal non bo goddo on dadado goddo to be dadi mo o wadi o tayni man do na ruku ere kanko bo jangu go fatiha man do yani do mako sawana julde de o wanginta walla julde de walla julde de be shudata kanko bo yakto ko jangay bo julde mako hebi darde majum man dum man bo dum hoshama ha hadithu abu bakr ath-thaqafi annahu rak'a dun saf de wonasi julurde wanani annabi jodo na ruku ere daga yottaki asasbon o ruki mana man hebay jido o jangay jido de o ruki o timmini julde timmi annabi je mo hebi darde man amma ta metu wad gwa ko gadda do ko be nade to bo warnon dara asasbol ta yau rukku daga mayotaki asasbol ado wara ado wara ado turi walla ba ado dari jula ba asasbol annabi je wi ngare on don de iti ko kebdon jule kon kebay bo timmitini on keban bar jari ajru salatil jamaa annabi je wasi abubakar ath-thaqafi banni hali wol derrabe tokkoto ngol ha mas'ala wal man bo goddo lati do fallankejo liman do sirra bana zura asira walla darde ragare ha mangariba walla darde didi ragare jae shay do bonoy o wadata ko burata saha go akongudi moti be kanko bo jangu go alhamdu farula do mako ta o daro banni non ngam wala ko onanata to hada ma hato ngama onana ta o forfotira be liman jangu go gam hado kam na wala ko hada tamo liman ma onana ta ko wiati liman do sirri janga kanko bo hado kam hutinire be hadisi on biden la salata liman lam yaqra liman lam yaqra bi fatihati alkitab dira be do mas'ala jangu go ha julgo ma jum man bo kanjum wonata to bi adamajo kitaji man ipota na farula be anafila fu ko na fila to goddo jangay alhamdulillah julde ma ko saata ko fotan be farulla na'am nafila wala sunuba amma nafila kam daga wadai dum to yi ta wada amma to wadi Allahu akbar kam kuje je farulla go fudo na der to foti o julai kam do kam nane ma wala do ma ko amma to habbiri o yidi bar jari nafila man kam si o wada ko watta farulla fu to wale ko watta farulla nafila ma ko man do saata ko ha jawmira o men tedduro bangi do dera be do de ko larani mas'ala jangugo dara e mas'ala jangugo do don mari hadaf be objectif a shari'a islam jangugo hani lato be de'itigo sahaba na nabi jo bi kana qira'atu rasulillah sallallahu alaihi wasallam jangdi annabi jo latake be de'itigo be tayigo aya be aya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim bani annabi jangirta inna ma janga aya bawa man de'ita o yawo janga aya tokkot ngam dume ngam siftorgo ayaji man ko de bi'ata be bi'ada ma jolato do wazitinoro be ayaji man ngam de'itit go min Allah wal ajalatu min ash-shaytan yawgo
duflotira be ayaji man gama heɓa sendira be jango man yetto arukoyere be law laysa min haji rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bal muskila man yottinana ɓi adama allah jaɓata julde mako gam ɗume gam to waɗi lahana alhamdu julde mako jaɓatake be yawgo bo wa'iniran alhamdu diwa karfeje goɗɗe feere yo kanjum de'itirgo a jangugo suraji man ɗo ɗum wodi fayida a jangan ɗo non liman mo yimɓe nanata bo townugo sawtu yimɓe nanamo nder fayidaji ko waɗi allah yimɓe mofto amma to townata sawtu yimɓe nanata ko juula feere mako man heyan wala ji yimɓe tokko ɓawa mako idan liman wakkati o wagginta ɗo farulla dow mako o towna sawtu mako to microphone ɗon ma alhamdulillah wa kafara llahu almuminina alqital to microphone wala bo o towna sawtu mako o nanna yimɓe hedduɓe be mako gam ta laato hedduɓe be mako ma nanata ko o wiyata gam faato to yimɓe hadaf ɓe gasi dunoro be koli man man jangata gam julde man ɗo allah sifide allah wi julde man nde fumare ɗum jangirde allah yiwa qur'an الفجر إنه كان مشهودا يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا ورتل القرآن ترتيلا jangirde ɗon mari fayidaji ɗuɗɗi jamum gam be jangugo man ɗo keɓata gasina hoorema derraɓe daare allah senditi hakkude juule ñalowma be juule jemma allah waɗi juule ñalowma jangirde townatake ɓi adama wanginta liman ma wanginta an fallanke bo ko waɗo juula feere ma wanginta gam ɗume waɗi gam komojo pat ɗum makke nder cukle wa jaalna nahara maasha a ummakke nder cukle ɗo ta cukle man ɗo ɗe lutta ha maɗe ɗon pija hakkilo maɗa wakkati nanata ko liman jangata ɗo hakkilanta innama allah wi an bo jangu daare deraɓe worgo sharia aɗo janga alhamdulillah rabbil alamin aɗo janga ɗo aɗo siftora ko allah wi aɗo nana mana ayaji man liman bo ɗo janga je muɗum mangariba to waɗi ɗo kuuɗe pandarake to mangariba waɗi ɗo kam 90% kuuɗe daroto ɗo jemma waɗi wa jaalna leyla jalna leyla libasa be doole noon yimɓe man yuriduna sakan wa raha to en gari julgo mangari ba allah ustani en darde woore fayin a allah holla en julgo ɗo woɗgo yiɗina ɗuɗgo julgo darde man ustana en o wi en ɓe jannga ha toon kam liman jannga darre ɗiɗi arane en ɗon nana ga gasitinoroɗen be ko janggata yo jangirde sanjugo suraji hande janggangol jango janggangol faɓɓi jango janggangol noon woni wajibi dow liman en juulanan ɓe ɓiɓɓe adamae gam ɗum waɗi derraɓe ga annabijo wiya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah ardo yimɓe ɓurdan ɗo ɓe andugo jangugo deftere allah gam to anda jango deftere allah suurawol gotol o juulata duuɓi temere nafata ɓiɓɓe adama e qur'an ɗo na suurawol gotol wari a qur'an yo kanjum ɓi adama to laatake o ardotoɗo ɓiɓɓe adama en ko woni dow mako o jangguito ko o juulata man ɗo daga o waray ɗum laato nde weeti fuu dow mako ta o wiya kan kam déjà ɗum suurawol gotol ɗiɗi o juulata o manake ɗi la laato yidde ko o juulata pat o maɓɓitan qur'an o naftode o jangguito suurawol ngol yiɗi yago jangga o jangguito ayaje gam ɗume ga o nanna yimɓe man bo ɓe keɓa ɓe jaa ɓe maɓɓita kamɓe bo deftere allah ta e mbiya tum fu suurawol gotol ha qur'an waso heɓa timmida fi ummati muhammad saah sallam wa yuqra'u lqur'an qur'an bo jangge fi ummati muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo kanjum derraɓe kimmininoroɗen maɓe jangugo ɗum lornanen ha witago ɗum lornanen ha jangguitago qur'an e nani annabijo ɗo jangga suratu kaf ha yago suraji cakaji man ɗo goɗɗo o wiito dagam kaf ha yago suratu nas ɗiɗon ha hoore mako goɗɗi gona goɗɗi bo o mando ɗum o anda suraji man gama o sanjita suraji man ta o tabitina suraji ayyiniɗi ɗo kam je wakkati kaza gam ɗume gam ɗum nastinana hakkiloji yimɓe dewal tabitingal goɗɗo wiya eshaika fuse surawol kaza noon suba fuse surawol kaza mangariba se kaza zur la innama qur'an man nde fumare ɗum deftere hani ardotoɗo bo hani hokka yimɓe exemple hani hokka yimɓe mithal gam ɗume waɗi gam ta be durgo zamanu to goɗɗo wari jangi surawol feere ɗo yimɓe mbiya kayi no waddi hunde esre ɗum waɗan be durgo zamane ha ummatore to duuɓi no gas capantati fo surawol gotel janggete kanjum sharia yiɗa ɓiɓɓe adama en tabita dow kujeji to e tabiti dow banni holli andal pamaru ma maɓɓe holli jahilare ɗon jaaloɓe deftere allah cenɗo hani nde huunje deftere allah cenɗo hani nde durse to liman dursay deftere allah mo dursata deftere allah to liman jangguitaki deftere allah mo jangguinta deftere allah ɓe janngugo ɓe sanjugo suraji man ɗo o rabboɓe yaftotoɓe ɓawo mako ha heɓgo ɗume kamɓe bo nde weeti fo ha je ɓe cirrotoɗo ɓe canja suraji
Allah fondu en halora gwa deftere Allah sheni o teddiro bangina dira e bawo to annabi jome en jangi timmini o dilla rukuere mas'ala wal man boho chama hadithu abi huraira o wi berno be annabi jo nasti julurde goro fere bo nasti inde goddo man Khalad ibn Rafi' radiyallahu anhu ni onasti do o juli o timmini annabi jo mo yalora a julai o yo lori o juli fayen o timmini annabi jo mo yalora a julai o yo juli fayen o timmini annabi jo mo yalora a julai o wi annabi jo andalam hadi hada la uhsinu illa hada allimni jangina bandina annabi jo mo joda hada annabi jo jangini mo hadisul mando ha ma gola annabi jo dimti farulaji annabi sallallahu alaihi wasallam to anangi a inna ngardam fastaqbil فكبر ثم اقرا ما تيسر معك من القران ثم اركع حتى تطمئن راكعا اذن ننجتو اتوي ها ركن والتكوتونغول كانغول وني ركوئره بودرابي اسلموا دما كون ولا لچندو يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا هي اونو نودين مي ركعني الله دو تراني الله جانكيناني الله بي تراغو اما ناسوجيتغو تراغو دو بناويغو باو lelo foti tabawo man be hore bi adamaji onay odon halisti onay odo dariya do do chaka chak nde rukuere lata ke kugal mum jurbura sujidere Allah de rukuere marra gotel dera be sabo jannabi je fere be de Hudhayfa ibn al-Yaman ende fere odo jodi nasti juli de goddo man juli timmini andaru ku gorukuere juli do rukuere man de welayi ego sabo jan nabi jaman wimo law mutta ala hadha mutta ala ghayr al fitra to amay banifu amay andona islam nasanite kama julaysam ngimi rukata do wari ariwaji goddi fere inda imam ahmad o yodo jula tumi duddi fu banni ko wanda banni tan julata to darabe en don dara rukuere an nabi jo ne woni darabe rukui de ko goddo dilla rukuman bo inal wajib وتبت صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نركبر وجتبت لها حديث جدود إجمع النبي جل اسم كبر وجمان دوم بانتو جنب فاين لفظ الله أكبر الله أكبر قلو رو نبيتي فات ها چنجتا كوغل فو الله أكبر ورن أولي الله أكبر جنجي الحمد واتم من سورة واتم من كدب ورن الله أكبر أرو سنجا كوغل عند الله كوغل كونغل فير جي كلاش من be siuta go hakkude kugal be kugallo be Allahu Akbar Allahu Akbar man bo hurfindira be bangtugo bo to en do ciftora haro derrabe en biibe annabi jo tabiti sifaji didi o bangtirta juude walla o bangta juude man de ngara sedi to noppi mako walla bo bangta juude man de ngara ha balame mako do bo jidde wadde fere jehi mopti hakkude sifaji didi do be hala wol bongol timmitingol dum golewol modi be bi juude goddo don mari koli don mari bo newre o jungo do sendito ke be didi koli be newre koli gal do bo be newre haado be bi sifa man do saabu en wobbe bi ayo do yotto haado wobbe bi ayo yotto haado be kauti hadisi ol man do ha maana gotel be bi koli ma ngara haado newre bo wara haado ani hala man kauta ma babal gotal ta wadi banni koli ma jotta ke haado newre ma don haado bay gawadi sifa jidi man fu hada ilmi ya mashayikh man yurid Allah bi khairan yufaqihu fi ddin etikitina ke be pami be ndursi de de sifa no annabi je bang tirta man do an ta wadi juude ma ni sebi to koli don ha les noppi bang gudum newre ma bo don ha de de balawe ma da sifa jidi man pat hautidi do a hebi sifaji didi a timmidi ha mas'ala wal man tawadi banni boddum jamu derabe wat ko banni man bawo man goddo bangta jungo mum dagam do go warta ha les be lafzugo Allahu Akbar be man o dillirta ha ruku ere derabe ruku ere don mari kuje nay hani bi adama jo wala de hidde ko wi'a hore ma ko ruki dede ko tabiti ha sifa julde rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mas'ala wal aran al haruku yere sankiti gokoli juude mako koli juude do di chankito do di chankitirto botadi kautani inna ma dilato di don chankiti wodi masaha wodi masafa wodi disde wonata kune koli man to di chankita kebo injodo do koppi didi
kodi lati digal jungo nyamo man joro dofru nyamru kodi lati digal jungo nanoma be newre man lato do dofru nar idan ya mashayikh akada sifa tabantu goddo don ruka der sifaji biiden arani tabiti ha annabi jo meden to auruka hani o wadani hoti be bingan me hani o wadani bo o sankita koli do ngam sankiti go koli do hokkan koli man energy de keba di kuwa imi di kuwa taro iya koppi mako ngam to di yei koppi mako bawo mako e bata bocho boddum to bawo mako bochaki bo hore mako e bata jodo boddum ngam dum eto en dari sifa bani gore Allahu Akbar doro do ruk ay to mayo o mayan do na fitra banane el Hudzaifa wi ngam koli mako ro sankitaki to di chankitaki ni hani kosde mako loroni to de lorake banni koli mako do do i koppi mako den man hado modi be bi summa yusawwi dhahra ba wari hadisu ma o bocha bawo mako bochi go bawo mako bo sabu nan nabi jo mi to bochi bawo mako do kana yura annabi jo latake don no lare to bochi bawo mako be ko andiyam be jo ina do bawo mako ndiyam man dimbata ko dam yata yeso dam yata bawo to bochi bawo mako man bo modi be bi kana la yakhfidu ra'sa wala yusawwibu ra'sa al khafd wat taswib taswib ma bangtu go hore ni annabi jo taba ni takhfid boni listing go hore no annabi jo watta ra'sahu hiyana zahrihi hore ma ko do fotiti be bawo ma ko man bismillah nashuf sifa darin sifa man na'am ma ra'yuko no ra'yu modena mashayikh fi error wala sayyid سيد هكذا ديام جورو دوار شخاوي لسه سيد ماشي سيد هكذا قولي ما قولي سنكتي جميل إذن هذه الصفة طبعا قم توديني قولي ما قولي قم تقولي باو ما قولي ودي كوي حي توديني diam rufan waran hado fayin idan hakada dole sai olato mustaqim ate olarata bo mawdi usujudi hanukure ne de usujiditta hado en dari asifa man ko chaago bawo dara go hore cir sankitit go koli lata go koli man do koppi hado mas'ala ul kimmini ne gol don hane kosde mako chankitode de ko burata darnde mako fayin ando ko sema ko chankita ke o hebata o wada banni asalan sankita ko sema sha bari besda boddo besdo boddo hakada arum mata ba mata nura nane na taban lai wa ta istimrar wakati juddo banni yo kanjum hani kosde mako bolato don dari dedei taban kosde mako bo kuci dagal hakada chayit hakada do ofuma ko mustawin ila al-qibla kosde mako koppi mako juude ma hore mako do man bo rabbi sifa banni hidde ko goddo wada sifa man biiden kuje nay bawo mako bocho taban ko artirta gam kalkil go koppi mako be juude mako be koli mako ngam koppi mako do to lorni di bawo ko yi juude mako do man be man heba to wada sifa on do koydo sinanon kam pa do heba ta na heba ta equilibre ha bandu mako yohana bawo mako to juuti hore mako heban daro boddum hore mako darake boddum haado dede ko wajibu to do mako o wi adzikru won to mai shafta ibti ya shaf o wi adzikr dede subhana rabbiyal azim ko marra wahid do be man o hebi deggiti go haaru ko ere kugal je limtuden aran do kam kugal de ko ruka faidi ya go haawuro mayo na wuro man na waran pong to pong wala ya anna yo pong do wajib kugal je wadata yo to ruku ere kalkil je ngaden kuje naydo do hala man wajib farulla to yotta ke ruku ere man bo sum marka summa o kugal do huwa do kalkila sum marka hatta tatma'innaha de'ita raki'an alhali ma da do rukani allah yo de'itil ko do rukido be wi go subhana rabbiyal azim marra wahid do aqallu alwajib amaru
ha wajib to awi marratati bo adna al kamal chaka chaka sabu en bi limi nyande fere annabi jeydum marra sappo subhana rabbil azim subhana rabbil azim ashara bi limi rasul amma be medeli go gada sappo kam idana don bi en maximum 10 chaka chaka tati tamar minimum bo marra wahid je ngadda chaka man fu fa huwa fa huwa hasan dum boddum be burnal futo go do latake do jula fere ma go kam sayyid futo wada marra sappo amma to bo ardo to yimbe uliman futo wada marra tati dum wadi ngam der mabbe tampudo der mabbe kaza amma to do andi do wori be do julanta dum en nane ma dum be taiti be yidde banni do bo wadana be banni fa huwa hasan indallah jalla jalla jalalu taban indari ruku ya mashayikh hado en chapini nane bo fingada taru haruku der bo fingada taruku biden wat go banni walla bo do kam der yimbe lati be rammitinan be yebotobe wala ko yali be kambe der yimbe wadande ha be chalo bo do bo don nasta der ngernugo o habdan o wada banni man amma o sedata o do dilla non banni walla bo modi be mi atawan mo haruko wala banni non do boner bo fi gadandi gadandi haruko do kawruk ay to hakkile o tutan ko nyami alas kadalik ngam sharia bo yidan ta mo tuta ngam to tuti mushkila wadi o mari perturbation ha julgo mako to derabe turago je ruko erero wala mo goddo waranta dum sai Allah cendo teddudo bangido kanjum Allah cendo ya ayyuhal ladina amanu irka'u hebo non nuddinde ruk'e ruk'an do hawe bo timmida ruko erero ille rakane do iman billahi billahi jalla jalla imana ko bo yebata ko sinato jangi ila ladina amanu do jango hepta no rukata be jangir de hepta to no rukirta yo to goddo wadi ruk'a fu Allahu akbar do sifto rasifaji shartiji kuje nay be itil go koli mako joina di kadi bodo dume do koppi mako to joina do koppi mako o foda bawo mako boddum be hayisu ko to runde ko joni do bawo man rufata do rata ko bawo ya tayeso non bo dilata galji aji didi hore mako bolato do boci dede no bawo mako bociri o bangtata hore man galdo o lesnata hore man galles kanji woni annabi jolata keno latake la yusawwib wala yakhfid wala yakhfid ra'sahu be man di adama jo hebi o ruki ruk ere timmidinde o mari tumanina tekitil go biden bo kanji woni o wiya subhana rabbiyal azim marra wala marratati wala marra sappo do kam la take kanko feci no dabbiti o dabbiti barjari dudo jam wala bo wiya subhana rabbiyal azim wa bihamdi wala bo wiya subuhun quddusun rabbul malaikati waruh do bo wiyan lornan marra yo ko burata wod godo jillindira kuje man wakati fere wa subhana rabbil azim wakati fere wa subuhun quddus rabbul malaika wakati fere wa subhana rabbil azim wa bihamdi yani hadarni arande o wiyan do hadar yani o wiya ko annabi jowifu ta wattabida do siga ngota ngam annabi jobo lata ke don no jilla siga ji man sendi tadi fere siga je marifu je to marata o heba sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man bo derrabe ko ngatten der ruknuji tokki tuttori der farullaji ha julgo annabi joyi mo sum marfa hatta ta'tadila qa'iman bawo man bo bangta ha ruku erema to a bangtake bawo a wadi ruku ere a bangtake hatta ta'tadila ha bochoda qa'iman ha do dari do wari hadith je goddo bonnudo hadise ji goddi fere bo ngari sharhani en noy lorortoda annabi je hatta yauda kullu udwin ila makani ha terde ma fu huuta ha babal mu joto boddum ngad me wadi ngam to doktori banni do terde man de pat maji de do ngayliti ngam goddo do aslima ko do dari banni amma to dilli banni o daraki o jodaki idan don ha manzila kunne manzila jididi to bangtake o darake do annabi je to bangtake ruku erema ta bangtani nun turoda la to kam ayabai coach ti da position ma normal idan to aturake banni atimmini ruku abangtake annabi jo isum marfa bawo man bangta hatta ta'tadila ha bochoda qa'iman ado dari idan bocha go ado dari biden wari ari wa fe terde loro ha babal mum hore joto boddum nane do de do turi
iemare joto bala ema joto juude ma joto kosde ma koppi ma nane don non gadi ni koppi ma keba darto boddum to dartake da umma ke daga ruknol awari a ruknol tokkotongol ha ruknol tokkotongol do modi be men don mari kongode didi ha lora go terde fu ha babal mare ha do mas'ala wallon mas'ala won gole to a bangtake kam anangan jungo ma fa inna walla nangata hada al mas'ala songol hocha ma ha hatta yarji'a kullu admin ila makani ha i al padloro ha babal mum ha terde fu loro ha babal mum to en jami en bi wakati aruk aino kam ne gonnoda nani lesa kadali en onno janga alhamdulillah en donni baman Allahu akbar hatta ta tadila qa'iman lorna kunde fuande woni mi lorna ni kana mi lorake normal fayin ngam nane do banni gonnomi do yahi do man aktharul ulama turnal moti be fu der mabbe al imam abdul aziz ibn baz rahimahullah jalla jalalu modi do be fere bo je ha kongol didabol dum kongol ngole kambe bo be bi annabi jowi lora bocha ha terde pal loro de no woni aran be bi terde no woni aran daga fu day julgo kambe bo mi to bangtake akala wakati ngarda dari da ngada Allahu akbar onon gonnoda nana banni pudirda inna ma do dari Allahu akbar aw manni e bi kambe bo be lorake ha gada der mabbe al imam nasiruddin al albani rahimahullahu jalla jalal der rabbe kongodi didi do dido do dinanden do kongol urdangol yadugo be hadise wal annabijo zahiru hadisi rasulillah dangudum hadise wal annabijo gam do goddo bangtake onanga jungo ngam damir loroto ha kugal urdangal badago ngam nangugo jungo do kanjum sakiti hidde ko ngada jungo ni wakati anasta julgo kadon ni to le nasuda julgo nanguda jungo ma annabi je to aruk igam ngam to aruk ya wata wat boni aw tan tama kude dudde jamu do ma aruk igam adon ni to alorake lora no gonno daara no gonno daaran hado zaba ile aktharul ulama urnal motibe der muasirin en be biden no to goddo lorake banni sayyid yadan be zahirul hadith al imam yoga modi de bobe bi o loro do aslima ko e bibe ngam dume o lorata ko do to be bi ngam ha der hadiseji pilladi julde an nabi jero wala bi do bawo o ruki bo onangi jungo wala lafzu do banni amma be lafzi be bi to habbiri har minango kam kana yadau yadahu al-yumna ala yadi al-yusra o kam tabiti hadithu man en jangi gol hadithu sahl ibn sa'd bi hadithu wa'il ibn hujr hadithiji bi hadithu abi hurairah hadithiji tati biden be bi de dum bi aka kam dum jodo do asli halu de rabe to goddo nangi jungo bawo rukere wala mushkila tayyi non urata wodgo ha am wa inda kathir min al ulama fa naqul min kam man ana hatta aqul min lakin hadha alladhi ndikitran mi be mudum eno aqrab mazkur yo to yofti jungo mako bo wodi wi be dum dera imma ta o yankirana o ta o yankirana o fal mas'ala wasi'a mas'ala man pechi do jamu bal asli hunne man madum sunna nadum der farulaji nadum der farulaji nadum der farulaji julde yo kanjum hado do dede ko mbaweten wi bo ha mas'ala wal bawo bawo to en bangtake en bochake en nangi juude meden walla bo en tokkake kongol ngola en dirti juude meden fal mas'ala wasi'a kongol man do feci amma biden dede ko burata yadugo be zahirul hadith kam nangu ko juude bawo to en ummake aru ko yare ta mas'ala man famama tayyib bawo to en ummake man bo dume jumbiyeten sami'a Allahu liman hamida ربنا سمع الله لمن حمده كم صيغه قوت الوالي ربنا ولك الحمد بصيغه تتي زينغدا فو بودو ربنا ولك الحمد ربنا لك الحمد اللهم ربنا لك الحمد صيغه ني اللهم ربنا ولك الحمد وكم جي غودو وي فو جايس ربنا لك الحمد ربنا ولك الحمد اللهم ربنا لك الحمد اللهم ربنا ولك الحمد صيغه جي غودو وي فو صحيح ثابت ها حديث النبي محمد صلى الله عليه واله وسلم دراب سمع الله لمن حمده
Allah nani Allah nan gettudo dum min ya Allah mi yettima nanana mi yettore am nanana baygo dum e jabanam yettore am bawo man bo rabbana ya jawmirawo amin takdo min dawranan do min diskoto do min aynan do min giyan do min nanan do min lakal hamdu an fere maada mari yettore yettore ne gettuma mi do mi hawtantama be tana maada ngam dume wadi ngam aran ko janguda bo alhamdulillahi alhamdulillahi rabbi rabbil alamin da do di mas'ala wol don bawo jangugo alhamdu bo der sunnaji julgo bawo to en jangi alhamdu en timmini sakoma to be imam imam do julana en be don nana alhamdulillah walla an fere ma do jula wi go amin amin be fot go amin amin manamu dum allahumma stajib du'aana ya allah jaban min du'a min do sawi ya amin amin do bawi go ya allah jaban min du'a amin min torima do amma wi go ya allah jaban min du'a min alaman juti kanjum karammitina kalima gotel kalima man do amin mali amin wari bo ngam ko artata ngattina julgoro du'a derrabe julde do defuma rama inde mare du'a alhamdulillah rabbil alamin do mi yettima ya allah mi mangtima ya allah arrahman arrahim mi mangtima ya allah ngam an woni mardo hinna e fere maada an hinna to kala kon do dunya ro fu malik yawmiddin ya allah mi anditi labu maada be mangu maada an mari nyalde dargal to an mari nyalde dargal be hulna gumare kam margo maada dunya kam min babi awla nyalde ore ato dubi ujinere nyalde a dunya bo lerno gas enayi mardo nyalde ore limgal mare dubi chap ujineje kam margo nyalde ore nyalde man lerno gas enayi kana maral man buran ebidago ayetti allah amanti allah amauni ni allah don der asbab ijabati du'a der sababu ijabane go ma du'a bawo man dume ya allah man fere ma de wanmi ha ma fere ma bo dabitan mi wallide ayetti allah amanti allah amauni ni allah atabitini allah hautantarum be komoy ashirkanta allah bawo man du'a waraka di allah jabane du'a ihdina الصراط المستقيم هاند من يا اللام داتال بوتشينغال تو ان فيري ماما دو ترانو هورما تو لي من دو جولون دون نانا بو لي من دو ترانو نون فو درابين دي يمبي فامي مساله من بو جوكيتيني دو ابا وجولغو بينا ولا دو اندر جولد غام مي غام الناس جاهلون بدلو بها كوبي هاكوبي اندا بي دون غادا دو اندر جولد بي داري با دو امان كام كوالا فالير دو جي باو جولغو بوران مي اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي الذي هو خير yuhaduno du'a man do annabijo solni en to katimmi biyen amin biyen allah jaban min du'a min handa min datal bocingal dum datal ngale bo ya allah datal annabo en datal salihien datal gonginbe ma ya allah datal sejibe be do kangal kangal min gidi kandala min hamudum ya allah daitin min datal yahud be nasara be tikkanda dum en be andi be kutinira andal be bo be anda be dewi allah do jahilare adallin bawo man no goddo wiyata amin ya allah jabana min du'a min to derabe wi go amin bo der sunna bangtugo sautu be wi go amin liman wiya amin fallanken bo biya amin ngadmadi ngam tabiti hadithu abi huraira hadithul bo shahingol shahingol abu huraira wi annabiju idha qala wala dhalin qala amin wa madda biha sautahu towi wala dhalin o wiya amin o foda sautu mako bo be amin man manama be don nana to be nanai kam de be nani o wi amin yo kanjum der sunna tabiti do chaido liman towi wala dhalin o wiya amin fallanken bo biya be mako amin man hadul malaika en bo biyan amin kanjum annabi je ko mojo amin mudum en to yadi be je malaika en allah yafano be zulubaji mabbe ya wakati me julata malaika en gona yo hado imam julan do imbe julanan do imbe fallankejo be fu mabbe be tona sautu mabbe be biya amin dira be tonu go sautu man bo tona sautu dedei taramitina jamum ta tona ha ba kitabo dam dina man dum pat man bana biden dum hunde chaka chakare marande haje bibbe adame be lato be nisbito be sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam tonu go sautu man do ko nufatoden be man goddo haya sifota nana be don biya amin don nasta nana me biya amin ngana nan julurde fu wadi sautu man
sabu man pat dilla en groupe ha do kan wat go dewal man en groupe sabida an rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam der abe bawo mas'ala wal ngol en gadi rukuyere woni ruknuwol der ruk der ruknuji en bangtake en bi alla senido kanko woni nano onanana en yettore meden bawa man bo en gettimo kanko woni jawmirawo men kanko fere mako bo mari mari yettore wala kawti irawo ha yettego man bawa man derrabe wari der sunna gidaro bo besdugo mas'ala wal dedugo zikrol gongol fere dum zikrol ngole rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi yettore bune marnde barka daga ma ya allah hamdan kathiran tayyiban senine bonde wala shirku amum lamde barkidinaade hamudum gane barkidinaade hamudum jabana yam dokkayam barka man wanga ha mubarakan fi na yetti allah dokam na bana yetti allah kathiran kathiran najur temerena ujinerena millionerena kathiran kamjur wodi jurje datta kilo bi adama bo mil as samawati wa mil al ardi yettore am ya allah dede marra ko hewata asamanji fu wa mil al ardi dede ko hewata lesdi fu wa mil ama shita min shay'in ba'd hewa bo dede kala ko gidda baa man fu an burata andu ko takda ya allah yettore man de lato fecha go mari lato banni annabi jo besdi ariwaji goddi fere bo ahabbu ma qala al abdu وكلنا لك عبد اهل الثناء والمجد كومبيدا نانلو كنجم قرتا ودغو هنانا غو جيادو ويانا جوميراو حق ما قال العبد وكلنا لك عبد من فومات من فوام يا الله تغابي بيدو من طن من ماتشو بمالا بيدو بني بشاليدو دوندريدو مو ياي حفرفو ماتشو دو مانن كو ولا نوي وكلنا لك عبد اهل الثناء والمجد يا الله ان قرت هنانا غو مانتي غو بي مارغو تيدوغال ولا قران دو الله سندو هنانا غو مانتوري غدو هوكيتي تيمري ولا هوكيتي كذا اما نيتامو الله قرتا يتوغو غام الله حكيمو حكيما دو الله وكيمو واوتا وكوغوما اهل الثناء والمجد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد أهل الثناء والمجد ولها رواجي قلت فيرة إسداء اللهم لا مانع لما أعطيت ولا موطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا ينفع ذا الجد منك الجد جبيل أفر صحيح اللهم لا مانع لما أعطيت يا الله مدوني مجدمي ولا كذا ندكو نكدا ولا موطي لما منعت ko battida biida hadi bo wala bawno kugo wala yan fodo jadd min ka jatt kala jawmu teddungal be gedal fu jayitaare mudum be gedal mudum nafata dum sinato an awkidum jayitaare umnu lati fu de nakiside non bo to en ngariya jitt al jitt be kasra be masgoles bo tiditinaare no goddo tidiniri fu sinanga makam nafata dum tiditinaare ba والذين جاهدوا فينا نهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين ولا ينفو ذا الجد منك الجد نقط تديتني يا ري والله فتو ري واي باغي دار ري غمان نفتامو ولا ينفو ذا الجد منك الجد ها ما دا يا الله تدغال بيتيدال بار ها ما دا غدو هاني نانا كو النبي جو ما دا وي توكو هو do goddo wiyata zikr shahin wa ruku to goddo wi dum pat fa hasanun hasan goddum burdan wodgo to goddo wi seddaman hasanan to goddo wi burnal man goddum dum zikrul gidangol bodgol gol do sawi do ayeje dudde jamu ha magol derrabe bawo man to timmini bannim en jottoto ruknol tokkoto gol dum ruknol golewol kangol woni sujidere taba ruknol sujidere bo derrabe non mari kuje limlimni de jamu en do cendita de gebe no cendita de gebe didi atimmini wigo zikrollo aidi andilla ha sujidere mada non dillirta jungo mada artana koppi mada artana jungo mada yada be koppi mana dum biata wakati andillata fadum masail muhimma annabi jumen wiidi ya hadiseji duddi jamo to biada ma ju andi dinani di fami di wakati watta dewal man o maran de itid go ha dewal man onanan beldum dewal majum man o fatata be goddo mo anda mas'ala wal man qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina
والذين لا يعلمون لا يستوون فتتا يا ربنا جل جلاله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا درابي نمالي حديثي جي تاتي جدن والوان قدو مسألة والوان حديثي والأرانول حديث أبي هريرة حديثي والإدابول حديث عبد الله بن عمر حديثي والتتابول حديث وائل بن حجر حديثي جتاتي إذا كل صفة جديدة مرتين صفة والغلية والبردة ساهاغو نبي آدم هاني هودا بحديثي جي النبي جدي فماجي حديثي والأران الدرابين حديث أبي هريرة وبي قال رسول الله حديث من كم قولي كونغول حديث ابن عمر بوجي كوغل وجريدي كوتياتون ولفزي وهوي هكوت انما حديث جريدي حديث الارن والحديث ابي هريره وبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جوي لا يبرك احدكم كما يبرك البعير واذا سجد فليضع يديه قبل ركبتيه تاتا غدو مودون يوفتو هالس دي بانانجيلو با يوفتورتو هالس دي تا غوتو مودون هوفو بانجيلو با هوفورتو تا غوتو مون دابيتا ديلوغو هالس دي بانجيلو با تو دو داري تيليا هوفو يودو ونو هوفورتو ونو هوفورتو تا غاني بانجيلو با واداتا تو غوتو مودون يدي سوجيديدغو فليضع يديه قبل ركبتيه o artira juude mako didi balo do lesdi dego koppi mako balo hales hada hadithun sahih hadithul sahih wal ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadithul dida bol bo mawquf dar an ibn umar qollo saydan hadithul gollo hadithul man bo ibn umar wi kana rasulullah kana baygo de weti fu kana ولا تكنوا لأجولف كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سجد تو سجد تو دل سجد وضع يديه قبل ركبتيه وجئنا جود ما كديدي هديك وجئنا كوبي ما كديدي لو حديث جديدي نندني كوغل نندغل إذا حديث والتكتونغل بو حديث وائل بن حجر hadise wal man bongo don mari hadise ji goddi fere nanduma gol kangol bo kangol bongol wi kana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam annabi julata ke sujidino do wada rukbatayhi qabla kaffayhi qabla yaday annabi to do dilla sujidin go o wallina koppi ma ko didi te ko wallina jure ma ko didi wa idha rafa'a wal bisikita fere fayn to obanta ke asujitere bo o dilla do bo rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi obanta jure ma ko didi te ko banta koppi ma ko didi yani contraire je to do dilla sujitere ma koppi arta to do dilla do ma jure arta angol bo golwi banni derabe to ngari a mas'ala ji dido do modi be meden bi hani di padmaji di lingi di dare taban bi den ko do dilan Allahu akbar kam lafzan be demgal ngam annabi jodo no lismi tas lasbuk lafzu go be demgal ha sendi takune kugal be kugal o bangta ke ba ruper o dilla kugal fere do ka lesdi ko fuddi kam panna o ya lesdi en me en jay lesdi kam tawon en non akune jangugo be darago be rubugo do take do chanja kugal gorgal fere dayingal fayin ha don do annabi jodo bangta da jungo innama jude man do bannino o bang tata de jidilugo kam jude ka bang tata ke ado laysa minas sunna bang tugo jude inma minas sunna o lafza allahu akbar lafzugo allahu akbar harun bo minen derabe walla o wi allahu akbar o dilla walla bo o dilla to ni allahu akbar ko burata won ko o dillida be habbirore mako idan kullen sifaman en fay ndonga sifaman allahu akbar taban do mi wadi sifa wodi sifa gonga fere bo Allah akada ala sifatain sifa aran ma Allahu akbar ani do do ya normal o bi adama wodi sifa fere bo bana ngelo ba to do dilalesti
yoftoto yofti yofti Allah do o yofto o yofta bandu mako fu ngam gelo ba fere be goddo goddo maîtrise an hore mum hakkilo mum do jera dum ngam to o dilli be sembe do woti ko nanata newe mako bandu mako bo sokotir go bandu mako fere yo gelo ba kawala ko wali dum be man ngam dabba annabijo limti dabba jurha julde annabijo wati inde gelo ba julgo annabijo wati inde wamde annabijo wati inde cholli goddi fere latani to dido nyama dido chuppa suppi suppi di nyamata di ko ani di mukko di deita walla bambala to nyaman ngata jakka jakka amma cholli pirandi duddi jamum do kanji gam di chuppan non chuppa chuppa suppu gon be yawgo do annabijo wati wati kugal man annabijo wati pucci ha julgo pucci man do annabi sallallahu alaihi wasallam wi ka'annaha khaylun shums ka'adnabi khaylun shums ka'adnabi khaylun shums khaylun shums do pucci man do do mbirwi wodi pucci goddi fere do di kebata di de'a di ngadani di darata ko ban gotal harun annabi jo lari sahabo nyande fere do to be ngari silmingo do be bangta juude ni e pudda silmingo be ngani assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum annabi jo hadi be wadko nandi dini be tamer go masalol man hara gare julgo nandi dini be pucci inde ititta don dabbaji dido pat annabi jo wari ha wala dume o wari ha o hulna yimbe be rawandu bo fayndir rabbe ragare man en tamelo go ma jota go do ko annabi jadi jota go barawandu jotorto idan hadhil masail bi adama jotto o yoftake do sifa wal aranol kolluden je juude artata je koppi artata bo do wadani koppi mako arta juude mako jodo haka do bo sifa be hakkilo be de itiko wodi sifol gongol bo do bo sifa je dabbawa dabbaji man bo kalte didi wodi be biya sharu gwadi sejiro goddo to o yoftake o juude mako arti be yofta goddo nandi be ngeloba to koppi mako njoftake bo o yofti bandu mako na be deitit go be hugo be hakkilo mako o artiri koppi bo do bo nandi be dume wamde wa ainu wamde to do dilla lesi bani dilirta dilliran koppi artata wamde ngeloba bo juude arta kada moti be cifi a sharahan goen hadise ji dido yo kanje moti de wobbe fere jeyi be bi ko mara haaje be hadise wallo der mabbe al imam sheikhul islam ibn taymiya rahimahullah be yoga moti be dudde jamu sanani ash-shawk moti be dudde der ulama al hadith en ulama al islam be bi ko mara haaje ro foti ngada sifaji dido do fu amma ko annabi jo hadi kam ta nanda be dabba wakati ngada sifaji kanju mara haje be man tananda be wamde aro tananda be gelo baro to artiran juude mama artira juude ma be hakkilo ba goddo adinkejo dabi inkejo to artiran koppi bo arta ba goddo dabi inkejo tan dirta banduma tan joftoda kanju annabi jo wadaa wadaa ro ho ijo ini do woni wadaa wadaa aro jogi hunde ho ine a jo ini de yofta gobo taraha walla rama sakkini yo bi adama bo foto sakkina bandu mako foto sakkina terde mako foto yo ho aterde man bo ya kilo amma to do kam la shakka o yofti terde mako man halesti yo hado moti be bi to goddo yaway dediti wadi dum je o wadi pat hadise ji man di kuwa ha mabbe be dar di fadi shahidi masala non fama ma adi masala uda masala wadi dabol haman bo yoga modi be jeebi hadithu abi huraira jeebi de narando inda muslim hadithu ibn umar do an malik an ibn umar an nafi an ibn umar o wi annabi jalata kino do artira juude de ko joina kopi hadithu wallo bo ngol wodi asli khajul hakim gol chahi gol gol hauti di be hadisi wallo to en koy hadithu wa'id ibn hujur gol wodi yoga tampere ha ma gol ha yoga rijal sanad hadisi je waddi artin go koppi ide ko artra jure ha yoga moti be kanjum be bi hadisi abi huraira arjah quran jisugo quran sahago ngam wari ha muslim yo hadisi on wala bo ha moti be men wodde fere kangol bongol do mari ko seydan togol kanjum haro derabe ko burata jiccugo artirgo jungo yidde ko artira koppi gam hawtugo hadithu abi huraira bi hadith
bi hadithu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu ajma'in yo to god artiri copy bo hadith e woldon wala eskal wodi be don der ay may umman go goddo yankirta do mako amma ko hauta ta hadise ji man didi fu Ibn Taymiyyah wari hauti didi pat Ibn Taymiyyah wi to hadi artiri go jungo ta yoftu jure ta yoftai jure ni awadi kugal bongal to asubi artiri go copy bo ta yoftu copy ta yoftai copy ni awadi sunna do go do bo bi adamajo gal o jici ni gal mas'ala wal man pat mas'ala ji man don mari fechago wa in kana artir go jude buran jici go buran sahago buran margo teddugo do chaair do cha amaro buran margo sahago pourcentage sahago mo buran dudgo tamen pay mas'alon gollo la sen do famne taban bawo man to en jippake halisdi ko jottotore nen don jotto ha ruknol tokkotogol kangol woni sujjidgo sujjidgo bo derrabe jewal burdal ngal teddugo ha judde par sujjidere alladheena amanu ruk'u wasjudu to on ruk'i on tujidi den woni on dewi Allah to on dewi Allah den woni on gadi khairu la'allakum la'allakum tuflihun haron derrabe to en dirtake ha sujjidere sujjidere bo don mari kuje ayinide dum kuje de annabi jo umirtu mi umrama hadis abi hurera hudbe jawm pilli annabi jo annabi jo umirtu mi umrama an asjuda ala sab'ati a'dwin mi umrama mi sujida do ie jeedidi tinde be kine i al gotal hauti tinde be kine bodi mi wahid al yadani juude didi ie hado go o didi tati ar rukbatani nay jowi atrafu ar rijlain sebi to koli kosde didi hauti wadi noy wadi sab'ati a'dham dabe to goddo sujidai to sifawol gollo kanjon o sujidai o sifawol yake wal aran al hayake sujud yake wal dida bol hayake ji sujud sabo jan nabi jowi kana rasul ibn hajar kana rasulullah idha raka'a farraja asabi'ahu wa idha sajada damma asabi'ahu rukuere sanjito be sujidere to rukima ko li do cankiti amma to sujidi kam ko li do kawti banni do kawti normal andi cankiti ta ko ni kawti ta ko ni bo wala ta ni bo innama do banni di do jodi do bo der sifawol tokkoto ngol ha heba sujidere timmida di kuccita bo gal qibla na di kuccita gal ni na di ngadani tammi tam sappin go inshallah bat khalid bawo man bo yujafi do zira e wal mako dayto nafde mako na wala hawtini sahabo e bita nabiyo sujidi yura bayada yibtayhi rongi arangu go nafde mako idan do bo latago bana wodi hendu nastan hada tabi adamajo hauta jude mum banni to bandu mum idan sujudul kam bidan bakkati go taba bakkati go sujidita to artiri jude ma kada ya mashayikh jude man bo hatu de gonata de gona at do be do man nafsu se bana je habbirta do banni jude gonata sujidere sebi to koli don ha noppi luttudum newre don ha balawe ma ko jude man didi fu banni haythu jibake ni bodo hebi ie ma ko jeedidi taban o wadatani koli ma ko man dilli yeso sunna di gona haado non bo wadatadi ni gam to o yari ni o badake yotta go haggo je annabi jo hadi sabo jowi naha rasul an yaftarisha al insan iftirasha sabo annabi jo hadi goddo we'ita zira e wal mudum bana ndabba wa aindanga ha mbala salo sundu heba nangadu do wali banni badani amma danaki kana ha nyama nyambu kana na julgo ba wato ajuli anyaman walla bo daga julai idan newe bi adamajo balata ko fotgo newe man de dilla hore do yottinan ha wala go billan bo ha saspuji bi bi adamen yo kanjum annabi julata ke don no wadani wattani bo biden duri hewi go do sujida wadani walla boni ni do sujidere timmidai
ngam sujudere do na o walo inna ma bawo ma ko bangto bana bawo ma ko do bangti haru ko bawo ma ko bo huwa na sujudere ngam to hauti do do bawo do siuti ni go ani wodi sanjugo yake wonata habi adama jogadan do banne ani bana wurtake system julgo man amma to juude ma ko don jodi ba annabi jowi kado ma ko do senditi be nafde ma ko ha jihadi di fu kosde ma ko bodirra be mashayikh no hani de lato kosde ma ko o sujudirta be mudum bo foti ko do wiyan walla kaif yani kosde ma ko taban annabi jami sallallahu alaihi wasallam tabiti sifatu salat o do hauta kosde ma ko ni hadi sifa do woni sifawol tabitingol sifawol luttungol o wadanni sifawol man daga ta ko ganyangol dume wadi ngam sifawol man hokkan mo foti o dimba kosde man fu walla bo to o wadi banni man daga ta ko hauti ndirade bo ngam dume ngam sujudil go wona sebitto sebitto koli mako kanjum sabu en bi to goddo sebit sujudai do sebitto ko la sujudini julde mako sahaki dume wadi ngam nabi jo alla umri dum sujuda do iye jeedidi to sujudi bani sinado kosgal mako dun nawakam kosgal mako dun nawakam moti debi dago to bi adamajo mo kosgal mum nawata o suji o jokkina kosgal mako nawangal do ngal nawata wala mushkila ngam me wadi ngam wodi geldol wadi huna sujudere ndo sujudi tabo tinde mako be iyal gonangal do kine mako do delato do lesdi eneto delata ke do tapi wala do dago tabi tan nabi juli do dago olo rejul de mako jul goro nase jul de mara lesdi adresa be shart amma jagata ko bi adama sujida do hunde do wetti tay yilotone do hifnere mako masala kayre do natum non de do wetti tay jul de hifnere do wetti tay jul de na metal do tuma do wetti na alo ka do wakko banni dilla jagata ko do wari sujide re wadani sujida ngam do naqilul mutaharrik o do yilo be hunde man non bo daga ta ko wosa metalewol mako wallina ni o sujida do bo daga ta ko sei tinde mako man do mema lesdi walla bo hunde tabitande ha babal man to dum dago to dum tapi baje wonata julurde allahumma sinatu wodi larura bo ngay modi be mi to banyande fere annabi jo sallallahu alaihi wasallam sa bo en bi te ngurti don dilla jangal banni tawajjanna ramda e bibe mati bana nange don nyande man de be dillabe sujida do be koy metaleji mabbe e ballini annabi jo hadibe annabi jo lorna meta tay sujida do metaleji mabbe modi de men bi tema wakkati man do nange man do nge wulataabe jamu amma to tabiti nange do jamu bana wakkati fere cedu go do jula yasi e bata sujida ni bang sujid wonna foccu ittakuif neena mako bo sujida do man do wala iskal fallo ittadume o itta metalewol mako wallina to do be metal o sujida ngam o hisa torraje ummoto nasta ha hatine mako do kam nasta der dume nasta der darurat nasta der laruraji taktina nan dimo itta kita gambiden aranma derrabe annabi jo men miden o hadi nandidina gobe ndabbawa foranga tanamudu kanjun wa itti gosiraaje beti gosiraaje do derrabe dum haali dum der julobe sakko mato imam juddinan sujudere godo fere don hoosidira dum basiwtago godo don laara bana tiggugo juude bannido kugal man la shakka naam kugal man buran dum gokam ga soje jo alod dari yesu allah wakati sujudere do bo den badida jawmirawo teddudo bangido haani latura do wusti yesu allah ado jamal la sendo hajema annabi je lortin do'a fa qaminan an yustajaba lakum yo wallin go banni man do la shakka mas'ala wal man wal holla bi adamajo ko huwa tamando o wala teddugo bernde mako be man o wala bo hujitan go allah sendo yo kanjuma sujidere no sujidirte no ruf irte do wala kugal burata sad go julde bana man ne ko do sujirta ne ko do rukirta kanjum annabi jo men muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabo en mako de nani pami amako do be mi bi allah cheni do jabata julde bi adamajo to timine ruku ere be sujira julde ba attuma anina te itit ko be yankinare bo urnal fu do wana sujidere hatta ta'tadila hatta tatma'inna rakian ha
hatta ta'tadila qa'iman annabi jimo thumma sujudaman sujidin hatta tatma'inna sajidan hande ita do sujidi bawo man irfa hatta tatma'inna jalisan hande ita do jodi hakku itte kolorona ha ha sujidere man yo dum pat majum dum mara dum e dum mara yankinare derabe yankinare do be man Allah kitta goddo marjare yankinare bo tonata derande sahabo jo annabi jo fere derabe wi yimbe iyyakum wa khushu'un nifaq merentini on be yankinare je nafikare yankinare do kalite di der julurde wodi yankinare je nafikare don wodi yankinare je gonga don be bi mo dum de woni yankinare je naf je nafikare o wi goddo ngadino be bandunon amma berne makko mo ngadina ani goddo atawon mo do dari banni amma berne makko wonay ha julde ma bandu kam do wangi do ngadini yimbe don dara mi yakka wane do julla putunde doro do moti be men bi sahabo en bi hada khushu'un nifaq to yankinare de nafikare yankinare gongare kam kayre artata berne o andano rukirta o andano sujirta na julgo do wiya julgo boddum wodi barjaare wara o daro banni tan te iti o wiya la na do maraja te iti go be andal be andugo ko huwata be te iti go mande ummo dagam toy de ummo dagam berne Hudhaifa ibn al-Yaman da sabu rasulullah wi ko artata dillugo ha dina yimbe yankinare ha julgo ko artata itta go dina bi badare be don jula alhali mabbe be julay ko sakidin to dillugo yimbe mo julde man man accu go wargo jula man man to go akhir ma hada be danas o wi ma akthara ko duddini julobe der julurde dudbe jam wa ma qalla al-khashi'in yankin tobe te itam be bo famarde مصداقا لقول الله واستعينوا بالصبر والصلاه واستعينوا بالصبر والصلاه وانها لكبيره الا على الخاشعين بلوتير غبايغوني مونيال من كاونتين غار الاسوسياسيون بلوتير ما يوتار تيمي دسناب مويموتير غوكوني بيد ها يمبه كاوتي فوسي مونيال وانا كجم الله ودي كلمه واستعينوا بلوتر بالصبر والصلاة أما اللوي وإنها عند جول دينيرو لكبيرة جسد نجمو أما أمين ما تداصر بجول ديمن الخاشعون هذا إمام ابن تيمية من فقه رحمه الله وأسكنه فسيح جناتي وبها آية كادر هو جامع ينكنار بيتئت بجول دي فرض من فروض الصلاة ngam dume alla mangtata sina hunde yarande aljanna alla senido o tujjata bo sina dume sina hunde yarande ayite o winde alla senido wi julde nene teddude do be jankintake manama yankinan tobe alla cendo a julde kambe alla jabanta julde mudume be jankinta ko a julde de itabo kambe ngoni alla cendo jabantabe julde mabbe terabe dokkada ha masala won gollo dume jumbieten de sujidere men hakkunde sujideje didi dume jumbieten bawo man boto en tujidi en timmini man ha tun jukilten juude meden do koppina do dawde meden na koli meden no gonata to en gari ummita go handille darne tatabre no ummi irabre no ummi tortoden to en jota ke je tabu en ummi tortoden jota go man kalite man noy tabiti annabijo noy kosngal an waata noy nyamal noy nanal ha to mi di silmin go no silmini ran mina dande am nonata hore am to artata kul hadi masail sharha ma defte en ko an masail jiman enen bo garen andino den andal man li anna qawla rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala allah lahu bi tariqan ila aljanna allahumma arzuqna aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal allahumma a'idhna min an-nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna علما يا رب العالمين اللهم اجعلنا من الخاشعين اللهم اجعلنا لك خاشعين اللهم اجعلنا لك ذاكرين اللهم اجعلنا اليك اواهين منيبين مخبتين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انزل السكينه علينا يا رب العالمين اللهم يا حي يا
يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلني خيرا مما يظنون ولا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم ربنا بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.